Banndiraaɓe sehilaaɓe, mi salmini gooto mum fof, innde mum, yettooɓe, onon heɓe tawatee ɗum ɗo. Mamadou Laye Diallo ko coordonnateur mouvement Kalen Pulaar Développement, ko organisation mo ngannduɗaa ko international. Fulɓe ndenndi ɗum, objectif mum jogii woni waɗde rassemblé fulɓe kala to mbaawi wonde aduna o, yo ndentu, jogo dental muɗumen. Waɗa ɓe ndaw e culture pulaar o aussi, ɓe ndaw ɗum e aduna fof. Kala to pulaar waawi wonde, waawa ummineede, waɗte valorisé. Ko on sens min ndenndi ɗum ɗon. E faade aussi, o umminde pulaar e gure fulɓe, kala to mbaawi wonde, mbaawa walleede, ngummine, e ngitte tampere mo ngonde, itte fof ɗum. Ɗum woni objectif uji, ɗum ɗo ɗum jogi faandaare fedde nde. Woni dental renndo Jolof, e feddeji goɗɗi nan ɗo hen ndenti, mbaɗi représentant mumen, ngari, wonanɓe ɗumen ɗo hen. Min ndenndi ɗo hen, ko amen ngon toon, banndiraaɓe amen. Ɓe keɓi ɗon, ko woni toon ko welaani min. Muusi amen haa no feewi. Min kollira nak mette amen ɗe ɗon. Min nganndini yimɓe koko muusi amen, koko muusi amen no feewi, no feewi. Min mbaawaa haaltude ɗum banngeeji goɗɗi. Donc min ngari hannde mi dara ɗo hen pour haaltude ɗum ɗon, yimɓe nana min. Kala ko fawa e kulle dennduɗi e caggal leydi, e leydi ndi, e aduna Afrique, fof min njiɗi ɓe ndarno hen. Ɗum ɗo woni ko fotani wonde. Parce que yimɓe mbaawaa rewde tan e leñol no foti no, njiɗo ɗum effacé ñalawma gooto. Ɗum woni ko waawa wonde, ko waawa wonde, minen min njaadan heen. Donc, min njiɗi haalande yimɓe, yo mbattu heen haqqille. Min njiɗaa yiytude ko wattini, ko wayni min njiɗaa nantude ɗum, min njiɗaa yiytude ɗum. Donc, yo hara min ɗo heen, so tawi ko jam yiɗaa kadi, jam yiɗaa ɓenna, yo hara min ɗo heen. Ko ɗum min tawi ummi min, ɗum woni faandaare amen kadi e point de presse oɗo, pour haalde ko muusi amen on bannge. Ɗum ɗon Fulɓe barateeɓe Mali, ko ɗum addi mi ɗo hannde. Addi mi ɗo ko enen Fulɓe, ngaree ndenden, ngaree ngonen hoore wootere, ngaren njiiden yumma, njiiden baaba. Sabo dental noddaama hannde, alaa ɓiɗɗo pullo hannde ɗo foti heddaade. Kala ɗo dental woni hannde, ɓeen ɓiɓɓe fulɓe hannde heɓe poti immaade hannde, ɓe ngara ɓe nooto hannde e dental pulaagu. Sabo ko ɓiɓɓe mumen mbaratee, ko wadiiɓe mumen worɓe mbaratee, ko taaniiɓe mumen mbaratee, ko iwdi mumen waratee. Wadde enen kala ɗo mbaawɗen wonde hannde, keewal baawal, ngaren ndenden, ngonen hoore wootere, mballondiren, jarani men waɗde seppo haa njottoɗen Mali to fulɓe ɓe mbaratooɓe. Min de mi pari, kala mon parɗo meɗa woyaade e mum haa to fulɓe ɓe mbarateeɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko Mali, enen fof ken fulɓe, caggal nde ngonɗen fulɓe, ken juulɓe. Allah wi nde innamal mu'minuna ikhwa, o wi juulɓe ko musidɓe. Eyyi, ɓe waraɓe toon fof, oɗon nganndi pullo mbo wonaa juulɗo kam, ɗum kam meeɗa yiyeede aduna. Eyyi, ɗum ɗo tan yonti tan leƴƴi ɗi fof ndaro heen. On njii nde Nouvelle-Zélande kewi nde, on njii min mi yahi heen toon on jamano. Mais ayi, yimɓe njehayri toon ko Nouvelle-Zélande ko juulɓe mbara. Mais pourquoi nde fulɓe mbara Mali, yimɓe mbiyani ko juulɓe mbara, mbi tan ko fulɓe mbara, gooto fof wi wonaa leñol am wara, leñol fulɓe mbara. Eyyi, enen fulɓe ɓe yonti, ngoppen ko mbaɗten ko. Heɗen mbaɗa diviser koye men. Ɓe ko ɓe tukulóor, ɓe ko ɓe haal pulaar, ɓe ko ɓe fulɓe jeeri, ɓe ko ɓe fulɓe Fuuta. Ɗum fof ngoppen haa laaɓa, wota hay gooto yawa hay gooto. Ayi, pullo immiiɗo Fuuta mbo Jalon, Fuuta Tooro, Fuuta Maasina, pullo immiiɗo Adamawa to diiwaan Nigeria, pullo immiiɗo Centrafrique, onon fof mbaɗen feere ndenden, mbaɗen union des Peuls. Nation Peul qui s'est massacrée, calcinée au Mali. Je pense que cette question, c'est un crime contre l'humanité. Cette crime contre l'humanité ne doit pas être cette question. Parce qu'il y a un adage qui dit, ne laissez pas la case de ton voisin se brûler. Sinon, quand elle se termine, elle va brûler la tienne. Donc, ce qui est actuellement au Mali, calciner l'ensemble, un peuple malien, un peuple peul qui n'a rien fait, qui n'a rien fait, se trouve dans une situation anormale et voici se calciner par des personnes qui n'ont aucune vergogne, qui ont atteint un niveau de cruauté humaine extraordinaire. Donc je pense qu'ici, que j'appelle à tous les mouvements peuls de venir rejoindre cet appel, de venir rejoindre cette organisation, afin que ce genre d'exactions puissent s'éteindre sur la planète Terre. Nous sommes des humains. Nous sommes des humains et la nature humaine est extrêmement importante. C'est nous qui devons les porter cette communication. Nous n'appelons pas à la violence, nous appelons à la responsabilité des humains. Nous appelons à la responsabilité de nos leaders qui dirigent ce monde. Que les Peuls ont existé en Afrique depuis l'humanité. Donc les Peuls, on ne peut pas les exprimer comme ça. Donc j'appelle au peuple malien de revenir à la raison. Les Peuls et les Dogons continueront toujours de vivre ensemble. Donc, je dis ici solennellement que nous condamnons fermement l'ensemble de ces massacres qui se sont produits au Mali. Je vous remercie.